bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habdirde Pindi TV aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi pular wi ko wadde gueɗe nayyi weeɓani wadde ko wino ñamde ko remno eggude ɗo honno ancude ko yinno en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude o mo ganduɗa ko baba Abou Hafsat Coumba Hamme Daouda Gueddaɗo Maymouna Tafsir Daouda Mariata Samba Gaye sirtanum arɗo gerlen yantude o mo ganduɗa ko Tata Leyla Diadj e ɓe ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen yewtere men holmo woni an tawa ko tongode capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ɓe noon haala waɗi ko tati waɗi ko kaalowo e haalanteɓe eɗo haalote hande eɗen bismi koɗo tedduɗo mo ganduɗa ko ɓi pullo ko inne ande jibinaɗo toon to Saint-Louis e nokku biyeteɗo Dakar Bango woni o mo ganduɗa ko Marito Niane kanko woni koɗo men hande e yewtere holmo woni an kono noon bismotombo ko o mo ganduɗa ko Mounaska debbo mbo wuuro Almami mbiten ko wuuro wango capanɗe jeenayyi waliyu woni koɓɓillo debbo mbo wuuro Almami assalamu aleykum. Waaleykum salam. En calminama en gartiɗo wadde émission men holmo woni an en calminama onon foof mbadi kuftodinde ko noon ɗum noon en jawtat joni joni e o mo ganduɗa ko koɗo men assalamu aleykum. Waaleykum salam Bamoudi mi salminima mi salmini Maymouna mi salmini ɓe yeɓatɓe Pindi TV fof eɓe kuccite meɗen mi salmini ardiɓe Pindi TV musidɓe meɗen wandiɓe meɗen fof. joni joni o bisimilla Maymouna. eyi mo mbaɗɗen invité o hay goto wattamo présenté ko Marito Niane on mom so haalama tan yimɓe fof ne gandi kanko woni holi on e min namdi holmo woni Marito Niane émission woni holmo woni an inde makko on holmo woni an alay saago min mbiya holmo woni Marito Niane. eyyi mbeɗa wawi tan Marito Niane ko pullo ko ɓi bigue Codé Sow boɗaɗo ko ɓi Mamadou Ñeeme Niane on yaay muɗum ko Jasarnajo bab muɗum ko Diawando ɗum noon ko Dakar Bango jibinami ko ɗon mawnumi ɗon janngumi école primaire Allah waɗi mbaɗmi entré en 6e CM1 sabu on jamono école o ko nder quartier o mbo wondo min jeeya idiɗo dañde entré en 6e Dakar Bango jahmi collège immimi ɗon jahmi lycée Charles de Gaulle Allah waɗi dañmi bac série C mention bien de dañmi ɗum dañmi bourse d'excellence jahmi France mbaɗoymi mathématique supérieure Orléans mbaɗmi mathématique spéciale imprime Tours mbaɗmi concours aji ɗi batteɗi dañmi école aji kewɗi jinnomi wadde ko mathématique ƴettumi école mo ganduɗa mbeɗa wawi rentin jangde ingénieur en mathématique togo Toulouse ina wiye N7 mbaɗmi diplôme électrotechnique mbaddumi henni en mathématique ko ɗon gandudirmi a Arouna Dia saabu kay ardino amen tawi kay hina on école ina waɗa hydraulique ɗon min gandodiri de gasnumi jangdam gartumi Sénégal saabu ɗum ne ko ɗum miijo amen saabu ɗin saahaji min kaɓaten pour indépendance Afrique pour indépendance économique pour indépendance ke jogirde Afrique taw ko yimɓe Afrique jogui ɗum gartumi Sénégal janginmi université Cheikh Anta Diop de Dakar faculté de sciences mathématiques de jangimi toon mbaɗmi ɗon thèse am idiɗo doctorat 3e cycle duttimi France mbaɗmi thèse unique université Nice Sophia Antipolis gartumi 1990 juillet mbaɗmi thèse doctorat d'état et sciences mathématiques université Dakar hawri université Ndar no uddita torimi yahde Ndar min suɓi yahde Ndar mi jeeyaka ɓe ganduɗa ɓe nawa Ndar woni directeur ɓe recteur o ɓen ɓe noma ɓe jeehi Ndar so min suɓi tawi mbeɗa woni janguinowo cuɓimi jahmi Ndar
sabu miijam wonɗo ndar ɓuratmi waaw liggaade te kadi mi ruttoto ɗo ɗo jeeyami sabu mbeɗa wiya toujours université ndar o min tan waawi yikkidde junngam mbeɗa wiya ɗo a nder université o baabo am ayni ɗo nayi muɗum min waawi wiini taano am ngesa muɗum ko nder université he wonɗo Boubou Coumba donc de garmi toon Allah waɗi jawtumi gradeji ɗi fof 1996 nden gonmi professeur titulaire 2002 gonmi professeur titulaire classe exceptionnelle hakkunde nden mi ardima UFRS mathématique appliquée informatique sabu changement ɗiɗi gaddumi ɗon ɗum addi mbo change inde mbo wiye UFR science appliquée à technologie ensuite Allah waɗi nomami ɗon recteur université de Saint-Louis gonmi recteur imminimi ɗon recteur que le président Macky Sall nomimi ministre enseignement supérieur mi woni kadi a goomuji mathématique kewɗi sabu mi woni no bureau union mathématique africaine mi woni no bureau union mathématique internationale ɓooyaani ma won jonte tati polami conseil administration le centre international mathématique pure et appliquée de gonmi kadi ministre ne mi ardima goomuji kewɗi à Afrique parce que min wonɗo président conseil des ministres ɓe jogiiɓe enseignement supérieur éducation à comité technique spécialisé éducation sciences technologie mbo union africaine min ardino kadi conseil d'administration mbo ADEA min ardino kadi conseil d'administration mbo PACET PACET woni partnership for applied science engineering and technology Allah waɗini mi jangani sukaɓe heewɓe haɓe goni joni sernuɓe ma seeɓi capanɗe tato han koɓe professeur eɓe heɓe goni université ji jangginoɓe université ɓe wonɗe Sénégal a wonɓe lesɗele kewɗe e Afrique mi jangani ɗumen ha ɓe dañi thèse mumen min noon gandal mathématique joguimi mathématique mo ganduɗa woni hiiso woni mais hiiso mo ganduɗa ko miijoji koko naforte ene wawi nafoore faye fewnude karallaji faye avion ji faye fusée ji faye ƴewde no ndiyam yaharata no asaman o darori ƴeewe hono kala ko ganduɗa tan hina dilla ƴeewe tawa yiyani ɗum a dillere nde tan ƴeewa sifo heɗum walla ñabbuji no ñabbuji jaharata ko wayi noon wana joni covid o mo joguiɗen hono mbo foti yarata si min gandi tan no mbo darori a nder yimɓe haɗa wawi tottir feere nde ganduɗa haɗa wawi tottir limoje ɗeɗe mbo tottirta yimɓe goɗɗum ɗum ne won rayeji kewɗi ɗi dañi a lesɗele woni Sénégal sabu ray ɓurɗo tow Sénégal omo dañmi ɗo woni officier dans l'ordre national du Lion ray ɓurɗo tow omo dañmi France woni grand officier dans l'ordre du mérite kay CAMES komi toon commandeur dans l'ordre international des palmes académiques ak kabaruji dal kewɗi ɗi ganduɗa joom en gande kawrata toon Allah waɗi meɗa hen jeeya ɗum noon Allah jarama joni nde garɗa ɗo e covid namdal amen tuggata koye holno jiruɗa covid o e année scolaire ɓennuɗo e année scolaire payaɗo o eyyi haɗa andi d' abord ko yettere Allah saabu mi wi noon lesdi yimɓe jooɗo sukaɓe poto janggo ɓe mbasa janggo ha hitande nde bona ko ɗum bonore ala ko ɓuuri ɗum bonde te Allah walli en ɗum woopi en sukaɓe meɗen ɓe jangi ɓe jooɗima saha ɓe janggani mais ɓe jangi ɓe mbaɗi examen ji mumen ha examen ji ɗi fof jottima ɗum ko ɗum nafoore a lesdi ndi goɗɗum ɗum ne ko covid o holliri woni ko wiyete naforde woni peeje woni karalaji ɗiɗi ganduɗa heɗi jokkodirta yimɓe woni numérique o ɗum
sa min jeyano idiɓe ɗum nannu adduɗe towɗe sabu min darni à décision président Macky Sall université virtuelle du Sénégal on sa yimɓe mbiyatno ko ɗum moƴƴani walla ɗum yaawi addede lesdi ndi mais covid o hollori ko ngol bolol woni golol pewngol sabu aduna o fof ko ɗum wadde jangde nde continue woni naforde ko hesɗi ko ngannduɗaa ɗum naate aduna he heɗum han en kaalat ni ɗo woni fof heɗen mbaawi ɗon nani yi'e te ɗin karaloji kesi mbaɗi ɗum nden enen ni kala ko ngannduɗaa ko gandal kesal hen poti wat feere ɗum naata a lesdi ndi sukaaɓe mbaawa ɗum ɓe naforo ɗum ɗum noon jangde nde hollori ɗum ko ɗum nafoore wona jangde nde tan hay boom hay liggeyaji ɗi sa yi service aji kewɗi ha joni siɓe heɓe potta ɓe joɗɗotako ko ɗum ɓen naforta nden ɗum ko ɗum gotum joni noon jangde nde baccalauréat o hikka mbo hollori résultat ji ɗi meeɗa arde lesdi he ɗum noon hino foti ina jari ƴewtade woni wana enseignement supérieur ministère o jogiiɗo duuɗe towɗe wana éducation nationale wana formation professionnelle ɓe joɗɗo ɓe ƴewto no fof yahri si tawi fof feewi haɗum addi ɗum ko ɗum nafoore firti hitande arore nde ma won weeɓadal sake ɗum poti nafor pour duuɓi ɗi garoji ɓuren dañi résultat moƴƴi si tawi noon wonko ngannduɗaa ko ɗum fergitare gondego nder nde itte pour ɗum wasa bonnu jangde arore nde mais ɗum kam koko foti ƴeeweede hay goto wawa wi koko moƴƴi walla koko boni te a ƴewtaki ɗum ko heddi ko woni jangde nde yoni continue e si yo en ƴettu manditorde a hitande yawtunde ɗen woni hoɗum goo jannginoɓe yoɓe janngine noɓe naforarta numérique o ɗimmum ɗum internet o yomo natne a école aji ɗi fof mbo weeɓa min jiɗmi kay bom torotomi toujours ko internet o a école aji ɗi woto ngo jara hay mbuuɗu tatɗol ngol woni matériel o mo ngannduɗaa hemo wawita kurko liggoro internet woni tablette walla ordinateur portable yombo weeɓni ha goto fof wawa hen heɓde pour ɓe mbawa ɗum naforde ɗin si ɗum waɗi école meɗen ɓurat timmu te école meɗen ni mambo waw huccu ɗo ɗo ngannduɗaa han mbo huccani ɗon mbeɗa wawi wi gila 1981 kombo gooñiɗo waɗani addi ngol gooñogol woni sa ƴetti temedere waɗata ɓe baccalauréat ɓurɓe heew wona science a technologie ɓe mbaɗata hikka somi yii ko nogas temedere fof ko nogas tan mbaɗata hen science a technologie or heɗen poti wadde sen jii temedere dañɓe bac au moins capanɗe jowɓe ɓe mbaɗa science a technologie te lesɗele ɗe ɓurɗe ardade sa ƴetti temedere ko tolni capanɗe jeeɗiɗi a joyi ɓe ko science a technologie ɓe mbaɗata scientifique uji ɗi eyyi tant que en ngalani hen en dañani hen ko yoni jahgol meɗen yeeso yawata noon tigui ɗum noon kadi ne a waɗama jagorɗo gardiɗo jangde towde hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi aɗa waɗa jagorɗo gardiɗo jangde towde holko mbayluɗa hen koko heewi sabu jamano omo garani koko yanno sabu on ciftori hitande nde président faloto nde laamoto nden hitande ko grève aji duɗe towɗe seeɓi lebbi 4 eɗe goni e grève hay nder deuxiéme tour o président yahi hawri a jannginoɓe a syndicat jannginoɓe wiiɓe yoɓe darnu grève o sabu kay si tawi Allah okki ɗum laamu ma rentin ɓe pour yimɓe miijo hono ɓe mbaylirta duɗe towɗe wadde de garmi président wiimi
min garmi ko octobre 2012 woni lebbi jeegom pawiɗi de président ƴetti laamu o wi min jinmi ko mbaɗa feere mbayla duɗi towɗe a ɗum noon goo mi waɗi batuji min darni ko wiyete concertation nationale pour l'avenir de l'enseignement supérieur min darni comité de pilotage ɓe mbaktadini a fof en syndicat ji ɗi jannginoɓe janngoɓe ɓe naforatɓe ɓe jannguɓe yo fof ha balɗe jeegom a jeenni avril 2013 min darni plénière concertation président udditi ɗum premier ministre Abdoul Mbaye kay uddi on batu te Allah waɗi ko sertini on batu a batuji jawtuɗi ɗi meɗɗi wadde adduɗe towɗe ɗe woni de ɗum gasata fof en gondi a taƴe capanɗe jeegom a jeenayi ɗiɗi ganduɗa yimɓe kawri hen 69 recommandation de ɗum iwi min mbi min mbaɗata no batuji jawtuɗi ɗi mbaɗano woni yimɓe kaali tan gasi ɗum woppa ala min mbaɗ document ji beeteɗo plan de développement de l'enseignement supérieur et de la recherche limoji fof mbaɗa hen koni jawdi sohla e ko waylate ko wayi noon min mbaɗi programme prioritaire de réforme après min mbaɗi noon plan d'action mo ganduɗa ko dosɗe 10 e ñande 14 août 2013 président ardi batu mawɗo conseil présidentiel sur l'enseignement supérieur tesko ɗon ko on woni ha joni conseil mo ganduɗa ko duɗi towɗe ɗe président ardiɗi gila gonɗen indépendance ha joni ganda piɓogol ngol président fiɓino pour ɗum wayle a ɗon waɗa adopté dosɗe 10 ɗin gonɗo ko tubak wiyata ko feuille de route omo min joguino saabu ko ɗum kala ko fotno waɗe hakkude 2013 à 2022 alors de ɗum waɗa min puɗɗi liggade min idi liggade ko natgol université ko wiyete ko accès saabu on jamono ha yimɓe jotti ɗon sa dañi bac a natata haɗa wawi wasnade université itandi fof ɗen jawtuɗe étudiant ɓe bachelier nouveau bachelier ɓe mbaɗatno grève aji ko waɗi noon ɓe mbaɗa manifesté saabu min mbaɗa ko orienté min itti ɗum a décision président Macky Sall min itti ɗum woni kala joguiɗo bac mbaɗɗa candidaté ma waɗe orienté ɗum ko ɗum nafoore mawde saabu ɗum itti mo ala tawa ɓiye hino jogui bac jooɗo wasa continde o joguiɗo ɓiyum hino jogui bac hay si waɗa ko orienté yoɓano ɗum joni en jii caɗele kewɗe e nder université Cheikh Anta Diop chaque jour grève uji kewɗi e probléme uji kewɗi ha adda hen war hoore en holno jiiruɗa ɗum ɗon alors ɗum en cuwa yetto ɗon yaafoɗa seeɗa mi haala tati walla nayyi saabu ko wayla koko heewi mi wi accès o goɗɗum ɗum woni orientation o ɗum waɗno kadi caɗele woni an si tawi ka gandaɗo ɓiye wawi yahde ɗo weeli ɗum an sa andaka hay si ɓiye joguimo notteji ɓurɗi mawnu yiɗi yaha ɗo ɗo foti yahata ɗon ɗum wadde min darni ko wiyete campus en ko ganduɗa goo usti ala dossier saabu orientation iɗaɗa waɗatno dossier ji mbaɗa photo ji mbaɗa certifié conforme namneɗa noteji namneɗa ɗum fof itta a yahat internet bindoɗa mbiya ko ɗi 17 filiére jiɗmi doggodiraɗi omo ɓurɗa yiiɗa ha jottoɗa omo ɓurɗa añ sa ɗum waɗi noteji ma ɓolɗi takata naweɗa ɗoɗo poɗɗa nawe ɗum ko ɗum question équité goɗɗum ɗum woni université ɗi jonano woni université Dakar de min gari 2012 mbo dañino temedere étudiant ɓe te université Dakar de mbo fewnono ujunaji 15 mbo fonno wadde to mbo dañi temedere ujunere donc jangde moƴƴere wawano ɗon wonde
e gardugol man foti duɗi janngirde mawɗe ɓeyda. Alors goo duɗi ɗe gonɗoɗe min jattiniɗe heɗi fof woni université Thiès sabu Ablaye Wade waɗno 2007 Thiès Bambey à Ziguinchor mais ɗi keɓano lycée Thiès oɗon ganduno sukaɓe mbiyatno hay boom ala cuuɗi janngirde ɗum ko minen mbaɗi ɗum ko régime Macky Sall waɗi cuuɗi hamo wonti université Ziguinchor ko régime Macky Sall kadi mahi ɗon haɗum wonti université Bambey ni wana noon min ɓesdi hen université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass han hembo woni université jangginatɗo ndemri gaynaka awde ako wayi noon ensuite min ɓeydi hen université Amadou Mokhtar Mbow kadi min ɓeydi hen jangde hesre sabo université ɗi ko jangde jurde ɓe jangginta ɓe mbaɗi hen jangde raɓɓude nde ganduɗa sa yalti tan a wawat mecce ma haɗa mo liggoro woni ISEP ISEP aji ɗi min di immoto noon mi darni ISEP aji 5 woni ISEP mbo Thiès ISEP mbo Richard Toll ISEP mbo Bignona ISEP mbo Matam a ISEP mbo Diamniadio kadi min mbi numérique o mbo naforte yombo waɗe mbo wona jangde a ɗum min nanni université virtuelle du Sénégal mais min darnani université virtuelle nombo darori a lesɗele tubakoje ɗe saabu ɗon a jogoto ordinateur ma wona wuuro prof o hina jangga haɗa yi mais minen min ɓesdi hen ko goɗɗum woni étudiant ɓeɗe ɓe dañ ɗo ɓe gondata ɗo ɓe gondata saabu enen aada meɗen woni yimɓe gondat yimɓe natodirat beeli université o mbo daño darde tolnide a université ji goɗɗi ɗi wona dar Dakaru ko wayi noon ɗum waddi min darni ko wiyete ENO espace numérique ouvert e ɗum ne min programme o wonɗo min maha 50 ENO de immotomi ɗon nogas a tati puɗɗonoma te président hay bon waɗino inauguré octobre 2018 ENO mbo Kolda saabu ENO ko suudu mawndu ndu ganduɗa ordinateur ji ko seeɓi 200 ordinateur wonata ɗon internet ɓurɗo yaw wonata ɗon salle amphithéâtre mo 200 place wonata ɗon kaya hay boom pour mo nafa ɗoɗo mbo woni salle de télémédecine mbo wonata ɗon donc ɗum ne jeeya komin ko may goɗɗum ɗum woni cité du savoir togo Diamniadio président tutte amen 14 hectares de immotomi ɗon ISEP Diamniadio woɗɗi min darni ɗon centre de mutualisation et de partage siège mbo université virtuelle du Sénégal kaya maison de la science à médiathèque goɗɗi potɗon mahi te min coodino matériel o garat ɗo woni supercalculateur o mbo ari ha mbo waɗama installé mbo siwa noon fuɗɗade liggade mi yii min coodi 2 microscope électronique heccanke mi yii ministre o waɗi ɗi inauguré mais de immotomi ɗon ɗi coodi haɗi ngari matériel goɗɗo mbo siwa waɗe installé woni biotechnologie végétale on ne mboni ɗon pour kala ko ganduɗa ko witto a yawnude awdi beeli ɗum daro ko on matériel wallata hen yimɓe a kadi ene heddino réacteur nucléaire de recherche ɗum ni min puɗɗinoma ɗum hamin dañi hen financement goɗɗum ɗum woni satellite cube satellite woni satellite aji tokosi ɗi ganduɗa yimɓe heewi ɗi mbawi fewnu saabu min jokkodirino hen a Ariane espace kaya a CNES centre national d'études spatiales mo France ha ɓe jiiɗi pour Sénégal wono ɗo ɗum fewnirte te yimɓe Sénégal mbawa ɗum fewnude donc waɗi dambuɗe kewɗe ɗum noon goɗɗum ɗum woni bourse aji ɗi saabu aɗen duuɗi kewɗe ko ina yaaji tigui saabu bourse aji ɗini wanno mbohumaji ɗi gasata neɗɗo ara par ce que haɗa andi kaari ko député walla haɗa andi kaari ko joom jawdi neɗɗo totte bourse taw fotani ɗum keɓani donc bourse aji ɗine ɗi pewnitama ha ganduɗa goo sa dañi bac note o mo dañɗa sohlani mbaɗa dossier haɗa andi ma dañ bourse walla a dañata te sa dañani bourse ni sa namnima aide daña aide saabu haɗa ni no heewi saaha min nana yimɓe mbiya président Ablaye Wade kay waɗi fo en daña bourse kan haala ka fot
ƴewtede yarani noon par ce que ko ballal ngal ko balli ɗiɗi woni bourse à aide aide sociale o président wadde ko waɗno ko woni kala étudiant mba daña bourse mba daña aide sociale ko haala politicien tan wiyata fo en président wadde wi yo fo en dañ ɗum noon de président Macky Sall ari ni ɗum contenu e so président Macky Sall namno bourse aji kessi ɗi ngalano woni beeli sukaɓe ɓurɓe waw janggu ɓe belne beeli ɓe ɓuura kadi waw janggu min darnu ko wiyete bourse d'excellence woni suka kala dañɗo bac mention bien walla très bien a dañ bourse d'excellence ujunaji 10 lewru totteteɗa si tawi a yaha bitim rew toon tawa noon ko école aji ɓurɗi mawno jahɗa ɗinne a tottete bourse d'excellence 600 € par mois ko ɗum woni ɗum ko président Macky Sall nanni ɗum goɗɗum ɗum ne on jii président Macky Sall ɓesdi bourse aji ɗi sabu bourse entière ko 36 000 wonɗo kay addi ɗum 40 000 demi bourse ko 18 000 wonɗo kay addi ɗum 20 000 aide sociale ko 60 000 wonɗo kay addi ɗum 100 000 donc ɗum fof ko hen jeeya wadda noon ko faate jangguinoɓe par ce que jangguinoɓe ni ɓe joguino ko jiɗgu mumen mo ganduɗa ɗum waɗano ko réglé ɗum ne Allah walli amen ha jamono o min goni ɗon ko yeewi hen réclame idi haren jangguinoɓe fuɗɗode nde jobdi mumen no famɗuno min simi on haalani de puɗɗima liggade foton jobnotonomi en 82 jobni salaire am premier salaire am ko 110 000 francs wonɗo enseignant université en 2003 président Wade iɗi ɓestu jobdi janggoɓe de président Macky Sall ari ɓesdi laabi kewɗi jobdini mais surtout fewnati gradeji ɗi saabu jangguinoɓe ɓurnoɓe tampin haadema immo assistant jaa professeur ɗum juutat trop te ko namneteɗa koko heewi ina ganduɗa ɗum jeeyaka ko ganduɗa dal ina ɓesda gandal donc ɗum fewnitama ha garade ɗiɗi fewnita goɗɗum ɗum ne ko ganduɗa président Macky Sall addi ɗum woni ala traite o saabu yahde foftorde nde a yi ɗum idan a jangginat gona professeur titulaire jobdima lewru ma seɓ million jaaha ala traite hay ujunaji nogas a dañata no heɓata a heɓata plutôt capannayyi ujunere a heɓata capannayyi ujunere ɗum a niveau o mo ɓe goni évidemment ɗum moƴƴani président kay wayli ɗum ha joni sa woni professeur université si haɗa yaha ala traite lewru ndu no battiniɗa yooɓe buuɗi nogas ɗi joɓaɗa hen fof ma ƴettu buuɗi sappo a jeego ɗum itti hanti laaɓi cer itti hanti miijo yahde ala traite jangguinowo université joni Sénégal natti dañ on miijo yahde ala traite a presque continde jangguinde heɗum foti ko noon a weltanama no fewi jaɓanten joni ɗeɗo golle ne mbaɗi foof caggal nde jottiɗon e laamu ngo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi 2019 jagorde ɗe mbayla holko addanma yaltinede e gouvernement o ɓe ɗum ko président Macky Sall namnoto ɗum mi anda hen mi weltadam tan woni mi yalti gouvernement mi yetti président Macky Sall saabu kay natnimi hen koyen million ngaji sappo dewɗi te ƴetteɗa hen mbiyeɗa han an ardina ɗum à niveau ministre ɗum ko ad hoc ko ganduɗa hat ma liggano lisdi ndi ma hollir kadi bawirɗe ma nden a foti yettu o biɗomo saabu kay fala kay Sénégal ɓe totti nden itti ko totta ko hen won seeɗa tottuma ɗum ko heddi ko yettugol Allah ni woni jalta ɗon yimɓe mbiya o fotano yahde walla o liggima ko moƴƴi ɗum ni ɗum tan woni hen ɗum ko weltare jetti hen mbaɗan professeur Salif Sada Saleh Harouna Dia woɓɓe kono jaɓanten joni holko nannuma e dawrugol politique holko nannuma hen eyyi arandi politique kam ko fuɗɗode nde min mi fuɗɗima waɗ politique guila meɗe jangga lycée ɗum ko miijo
sabo sa miijima tan jiiɗa lesdi fof ala lesdi ndi ngannduɗaa hendi waylo te politique waylaani ɗum te pour politique wayla lesdi heɓe jogii heɓe mbaawi walla ɓe ɓe ngannduɗaa heɓe jogii ɗo ɓe ndewi haa ngannduɗaa ɓe nganndi ko heewi il faut ɓe njeyee ɓe ardiiɓe ɓe jeyee ɓe ngannduɗaa heɓe taƴnata ɓe njeyee ɓe ɓe ngannduɗaa heɓe jogii daande lesdi ndi ɗum miijo on waɗno goo mbimi min mami heen jeya sabu mbeɗa yiɗi liggaade lesdam ɗimmum mami janngu ko ngannduɗaa simi ɗum waawi hay so tawi ko ɓiɗɗo tuubaako ɓiɗɗo chinois wawata kam hen tiki anani te min nafat ɗum lesdam min jamono on min jangano somin jiiɗi jooɗo lesɗele tubakoɓe walla goɗɗum min jooɗoto hay ko gartumi ko laabi kewɗi mi noddama saabu ko liggotomi ko mathématique waɗi ɗum ar jangguinde o université ar jangguinde mimi yahani saabu so tawi ko ɓiɓɓe afrique ɓeɓe ganduɗa afrique jagginiɓe haaɓe janggi haaɓe mbawi goto fof o liog joɗɗa afrique jaaha afrique ruttoto keeci nden min mi wakkirlima lesɗam gonatmi tigui ha Allah jeeyami a jarama joni garten koye ko haala ko ganduɗa ko waɗi ɗo ko ɓooyani o honorable député Aliou Sow waɗi ko haali ɗo waɗi jaabiɓe hen commentaire uji kewɗi an yiyandema e ɗum ɗon harandi lesɗi kam min meɗe jogui sartaji ha lesɗi te ɗum Sénégal ine hen foti tiiɗ no feewi woni institution saabu institution fotndata yimɓe institution dosgal lesdi institution waɗata si o mo ganduɗa ala doole o joguiɗo doole wasa ɗum norde institution waɗata ngol leñol hengol seeɓi yimɓe ngol leñol te ngol wasa yaɓɓude ngol leñol walla o diine seeɓi yimɓe oye diine wasa yaɓɓu oya ko wayi noon institution koko woodi solo institution ni jogii ko kaytol mangol ngol ngannduɗaa hen ɗum leli woni constitution ɗum kala gonɗo lesdi njeeyeɗaa laamu walla mbaasa wonde laamu amma mbawɗa wonde fof haɗa jogii jawdi walla ala jawdi haɗa jogii daande walla ala daande haɗa jogii responsabilité walla ala responsabilité a fot ɗum waɗa respecté ɗum wadde ko haali ko mi wondani hen a wondani hen ɗum noon jawtatende koye joni wonde jangguinowo professeur e wonde ministre beelano ɗe gueɗe beelano weeɓi jangguinowo ko gandal saabu wona laamu okkuma gandino jangguinde ala ko jangdema ko needi jignaɓe ma ko jangguinoɓe ɓe mbaɗe ma anne ko mbaɗɗa hoore ma saabu sa tawi ko janggingol université sa yeehi ha dañɗa doctorat woni a okkama joni ka ceerno joni noon gandal kesal ngal gaddata ko an yaltintu ɗum a hakkille maɗa mbaɗa ɗum ɗum koko nisi saabu teddi koko teddi saabu minen sengo o mo min goni woni mathématique mathématique darni ɗum ko wiyete axiome woni ko fof en gondi ɗum ko gonga a ɗum yaltinte théorème tan woni liggey amen mathématicien fof mo jiiɗa ñande fof moni eto windude théorème kesso te on théorème sa mbo windi a neldatmo mathématicien ɓe aduna ɓe fof ɓe ƴeewa beeli o hembo feewi walla mbo fewani beeli ɗum koko hesɗi walla hesɗani si tawi koko feewi si tawi koko hesɗi ɗum duwe sarde a sare aduna o wiye ɗum kat ko théorème kaari waɗa ɗum aɗa andi weeɓani jangguinde ne ko nannude ngal gandal a sukaɓe nan ɓe ganda dosɗe jangguinaɓe hono wittu mathématique yahrata ballaɓe ha heɓene ɓe mbawa wadde théorème aji jagguirinaɓe par ce que min mi darni en 92 ndar
le laboratoire d'analyse numérique et d'informatique jahnomi hen ko sabu kala jahɗa université ji mawɗi ina waɗi laboratoire ji ɗi innateɗi jiɗnomi ko laboratoire amen mo Ndar o lani mo jeeye ɗi innateɗi te ɗum mi weltima hen sabu woni inneɗo woni fof joni mi natti ɗon won sukaɓe woɓɓe ɓe jangguinnomi gardima te kala ɗo yimɓe limi mathématicien ɓe Afrique ɓe limore hen goɗɗum ɗum laamu wonde ministre wona métier ko président wiyata an ko koolimi mi waɗimo ɗum e si noon hina moƴƴi taw had jogui métier saabu sa ala métier awata ɗum wonde weeɓani ala métier a ala ko ceɗɗo wiyata ko jar ɗo ndewɗa a ala miijoji saabu harandi ministre ko ni ɗum yaari saabu enen constitution meɗen président kay jogui kay waɗata kay diidata laawol ngol yimɓe ndewata nden kay jogui vision politique o kay jogui kuccam eyyi kay jogui kuccam ɗam e si no kuccam ɗam warrate a ministère ɗum ko ministre o tawa haɗa jogui hakkille he ɗum haɗa jogui baawal he ɗum haɗa jogui kadi yimɓe wawɓe ɓe taaroma mbawaɓe heɓe fof wadde ɗo gotel eyyi ɗum wona soggere tan mbawaɓe soggu haɓe jaltina darde miijo a baɗirgol a nder ministère o ɗum woni plan stratégique o plan d'action o feuille de route o indicateur eji ɗi ha wiye waktu sangam ko ɗum waɗate ɗum wadde ministre weeɓani ministre ne ko naatondirɗo a yimɓe bawɗo haaldo yimɓe sabu haɗa ministre waylat si aɗa waylate a wawa haaldude yimɓe ni ɗum weeɓata tigi joni garten koye ko nokku Ndar hojomaji men noon koko ngare gasde sen jii hay no jaraten ni kono wayni aɗa yiiɗi wonde gardiɗo wonde joom wuuro Ndar kono mballa no weeɓa keɓta Ndar e Mansour Faye min mi ƴeewani hombo joguimbo joni haɗani ko ƴeewmi beeli ñino jirrumi beeli miijo am a sifo Ndar beeli ko noon Ndar sifori aɗa yiiɗi ardade Ndara min mi ardoto inchallah si Allah wondi hen si Allah wondi hen mi torima ɓiɓɓe Ndar ɓe gokkami kaytol mumen beeli mi ardo saabu miijam woni simi ɗum ardima a saabu mami yajno fo en te mami ƴettu miijo fo en te minne Allah hina mi okki miijo mamin mbat ko ɓuuri ni no Ndar wonri han saabu meɗen Ndar si tawi neɗɗo hina ƴeewa wuuro ɓurgo yooɗ a Sénégal joɗgol ngol ganduɗa ko Allah okki ɗum saabu han wuuro ngo ganduɗa ina waɗi duunde wuuro watgo maayo watgo gueej weeɓani a aduna he wiyani hay boom Sénégal weeɓani aduna he on sifo noon wuuro ngo no foti wadde feere ha singo fewnama mango wurno hay boom ɓesgu wuuro ngo ha wurno ɓesgu woɗgo te kadi wona Ndar tan jiɗmi saabu sa yiiɗi fewnu Ndar a fewnat commune Gandon a fewnat commune Ndiébène Gandiol commune Pal a commune Fass ɗum wadde loggodiral ngal hakkude commune aji ɗini koko ganduɗa mi tiɗnat pétrole et gaz ko ɗon min jiiɗi memanamin ene heewi haalullaji ɗi ne keewe Sénégal dañi naggam yimɓeɓe won wiiɓe rewi to reftiga beele wonko mbawɗa min hen famminde haɗani min ina waɗi kaalolaji cewɗi min mi natata hen haɗani ko natani eko nafata en tigi eko wawi en addande pétrole à gaz o haɗi mbo wawi en addande goo woni mbo usto haɗa yaha to station d' essence cooda essence taw mbo fecci debbo o mo ganduɗa hina defa sooda bonbon gaz taw mbo ustima courant o kuɓɓeteɗo taw mbo ustima ndemowo o mo ganduɗa hina yiiɗi ndiyam ganduɗa ndungu tan rematno wawa remde ceeɗu saabu ala ndiyam waɗi ɗum ko ala tiwoji ala ko waɗi noon ɗin tiwoji ganduɗa ko pétrole à gaz ɗi pewnirte ɗi mbawe fewnu Sénégal ha heɓaɗi
ndemri ni ɗi ganduɗa tubakoɓe mbaɗata ɗi ganduɗa ko ɗum seere en ko wayi noon heɗum muure ha ganduɗa sa yiiɗi ɗum won ndungu ɗum won ndungu sa yiiɗi ɗum wona période jangol ɗum wona période jangol sa yiiɗi ɗum wona période nguleyki ɗum wona période nguleyki mbawen ɗum dañde remoɓe meɗen ɓe tolno a remoɓe tubakoɓe nayi meɗen taw heɗen jiiɗi huuɗo heɗen jiiɗi ñamri taw enne heɗen ɗum mbawi rem ha aynaɓe nayi ɗiɗi mbasa wonde nayi tokotoɗi sabu kala nayi hino toko kosam ɗam usto paygol ngol usto te koɓe hen dañata ɓurata ustade ko ɗum pétrole o gaz o wawi en addan mabo addu kadi wuro fof wawa dañ électricité sabu addata wuro fof wawa dañ électricité woni usine aji ɗi pewnatɗi courant ganduɗa ko fuel yahata hen gaz o waɗa ɗum lomtine gaz sa en lomtini gaz courant o mbo usto mbo wawa fooɗe ha guure ɗe fof keeɓa te guure ɗe siɗi keeɓi nder guure ɗe ma liggueyaji kesi jaltu hen sa kala ɗo courant dañi wona Maymuna en ɓe dañat ɓe ɓornoto ko yooɗi ko feewi donc ma ɗum wat tailleur beele eɗen mbawi tolninde pétrole mbo Sénégal wiyete o no jogui e leyɗele goɗɗe satiɓe men ɓe tolno mum ko holɗon ala en tolnaki joni ɗo tolniɗen aɗen en tolnaki à Nigéria Nigéria seeɓi en fouf gaz à pétrole en tolnaki à Algérie en tolnaki à Malaisie enen ko fuɗɗode gonɗen ko dañɗen ko hino moƴƴi mais siwa tolno ɗon ɗum ne hino jari andude e si heɗen mbawi dañde miijo a yakar ma en peut être dañ ko seɓi ɗum saabu eni en ƴeewo saabu han ko tolni pecce sappo a ɗiɗi dewɗe eni pewna ɗi paddata ko hombo tottateɗi beele wawa ƴewde ɗon pétrole a gaz beele heɗum wawi won walla ala donc eni en ha joni a ƴewde pétrole a gaz o a nder gueeci o te ko woni ko nder lesdi Sénégal ɗum en cuwa fuɗɗo ƴewde pétrole à gaz no feewi ɗum hino wawi won ɗum sooma pétrole à gaz hino wawi kadi soom ɗumineji goɗɗum sabu haɗa andi en jiiti hay sengo Matam en phosphate en jiiti sengo région Diourbel phosphate en jiiti Sénégal oriental kanŋe en jiiti même à Côte o ko wiyete zircon donc lesdi ndi hina heddi ko heewi ko ganduɗa ko ɗum ngaalu immiɗo a pétrole gaz walla mine ɗi ganduɗa en cuwaɗi yiitu ɗum fof noon pour ɗum wawa nafde il faut sukaɓe jangga métier ji ɗiɗi ganduɗa heɗi naforta ɗum wadde président Macky Sall darni institut national du pétrole et du gaz mo fuɗɗima janggin idiɓe hen yaltu ɓe jalti hikka woni hebloteɓe ko fewte renoɓe pétrole o e gaz o liggotoɓe hen aren ko ɗum métier ji kewɗi ɓe asatɓe ɓe guggatɓe moteur aji ɗiɗi ganduɗa heɗi jarata ɓe toppittoɓe moteur aji ɗi a goɗɗum jiiɗa sécurité o a goɗɗum ko woni fof woni hen métier fof mo jiiɗa hemo woni nder pétrole à gaz e si on mo ɗum tottir liggey e si mbimami liggey ɓurɗo yaaj ko indirect o haɗa si en darni station d' essence ɗi ganduɗa wona Petrosen jeeyi ɗum a lestidi fof ma ɗum yaltin liggey kewɗo joni en jii station essence wona comme hanki station d' essence ma ɗum yeeye essence yeeye gaz mais wona ɗum tan wonata ɗon ma ɗum waɗ supérette ma ɗum waɗa hay boom restaurant a goɗɗum ɗum addata liggey a goɗɗi wano usine aji pétrochimie ɗiɗi mbimi saabu hen ɗum fewna tiwoji ɗi fewna hay boom comci fewna ko wayi noon ɗum ɗi ɗum addata liggey jeeygol ngol a cootgol ngol ni addata liggey saabu won fotɓe ɗum wawde a ndemri ndi saabu si en dañi tuyauji dañɗen kala ko yahrata a irrigation ndemri ndi joni ndungu a ceeɗu nattat won si tooɓi ma rem si ceeɗu ari a remat saabu ndiyam no woodi
te kadi se yimɓe ngaddi seere woni ko cuuɗi ɗi ɗi ngannduɗaa ɗi muurete yimɓe ndema ngu ndeer te tubakoɓe ko ɓuri heew ko noon ɓe ndemrata ɗum ni sen ɗum dañi ɗum ni ma wat won ndemri ndi ngannduɗaa sen ndi mbaɗi te hendi adda jawdi keewndi en ndemandi njeeyendi naforen tigi rigi ɗum noon ko hojomaaji men kuuɓi kono Maimouna mbaɗanndi wasta aɗa jogii oɗo nde tawnoo ko sa inviti ganndo mo ngannduɗaa aduna fof no sohli ɗum gonata koye terondirde e mum e hojomaaji ɗi ngannduɗaa kadi ni ko ɗin jogiɗaa ɗum waɗi en mematto memen ga kono kadi en jarnima Mounas eyi o jarama min kam mbiɗa joguino ko namdoto mom seeɗa tan e nder gouvernement ha joni ko hen gartanmi gouvernement Sénégal o en tant que leñol ngol e ngol woyto hen hoore maggol te kadi e nder gouvernement o président Macky Sall o ƴetti yimɓe hewɓe e leñol ngol o waɗi ɗumen hen est ce que leñol ngol ko ngol darana à côté de meɗen Fouta ko gouvernement ko yimɓe meɗen wonɓe e nder gouvernement ɓe walla ko président hokkani ɓe noɓe bellitori ha noɓe nawiri toon par ce que Foutankoɓe ɓe darani président Macky Sall ɓe mbaɗnimo heewi e nder tourne makko e en nani ɗo ko wiyno ko wonko haala hen ko heewi e deuxiéme makko mandat joni te ko heewi wonen ko Foutankoɓe coyno ha joni ɓe jiyani ɗum taw joni ɓe jogui on probléme noon koye président Macky Sall woni walla koye ɓe président ƴetti e nder Fouta nani ɗum e nder gouvernement o mbeɗa hasbi tan ko ɓe ardiɓe ministre ji ɗi en probléme ko ɓen jogui probléme o saabu mi waddi président duuɓi 6 ha lebbi 5 saabu sa waɗa fewno projet ji mbiya président ko o projet jiɗmi fewnude ko nde nafoore addata sa ɗum totti min de pratiquement woppi kam mbaɗmi projet ji ɗiɗi darnunomi donc mi yii sa ƴetti université virtuelle du Sénégal o mi darni hen enoji Fouta sabu mi darni eno Podor eno Ndioum eno Wourossogui mo siwano Yotto eno Orka Diéré on mi yehi toon ha mbaɗmi pose première pierre o ISEP aji ɗi won ISEP goto peccaɗo Matam somi waddi hen Ndar waɗi ISEP Richard Toll saabu haɗa andi si hen mbiyo fulɓe tan hewɓe mbiyata fulɓe ko Fouta ala fulɓe wona Fouta tan koko yaaji sa jaggui région de Saint-Louis min hina mi laaɓi si ɗum feccama fulɓe sirenaki heɓe ceɓata ɗon anani région de Saint-Louis min jattini université Gaston Berger waɗi eno Ndar waɗi ISEP mbo Richard Toll sa yeehi to e nenen Casamance so tawi tan ɗo ɗo fulɓe ngoni région Kolda waɗanama eno hembo hay bon président Idi waɗ inauguré centre universitaire régional darnama ɗon centre de recherche et d'essai ji ɗi goto moni Kolda goɗɗo moni Médina Yero Fula donc mbeɗa hasbi goto fof ministre ko list ndi wonani mais ko liggotoɗa ko a fot wat feere ni cenɗe liste ndi fof keɓa hen sa ƴetti ministre o joguiɗo affaire boli ɗi ene foti wat cenɗe liste ndi fof keɓa boli Fouta wonɗo ganduɗa boli ngala ɗon ɗi mbaɗanoma ɗon wonɗo ganduɗa pont ala ɗon mo waɗanoma ɗon e sin waɗi ganduɗa ni ɗum siwa waɗe walla peut être nin ɗum warrat ɗum fewani ɗum foti woñde ako wayi noon mais min kam ko jiimi ko liggormi ɗum a président gon sengo si woodi ko felate ko ministre ɓe pelate walla directeur généraux ji ɗi heeɗi pelate ko heddi koni sa woni laamu a jokkodirat a yimɓe ɓe basgol jokkodir ministre uji ɗi walla député ɓe walla ɗumin a yimɓe ɗum ni ko mumen saabu mi yeehi Fouta jiimi Daouda Dia mi yii ko jokkodirɗo yimɓe mi Arouna kam haalaka bien que wonani Sénégal Burkina woni mais mboni waɗa ko ganduɗa hino jokkodira yimɓe donc ɗum ko neɗɗo o ko gartam eyyi gartam no Daouda waɗata ni tigui rigui eyyi ɗum hino woodi solo no feewi saabu ko lesdi ndi ganduɗa heɗen jogui ambition mawɗo e si doole o heewani donc ɗum waɗete han
ɗum o woppe ha janngo walla ɓaawo janngo ɗum kadi waɗe sa yimɓe ƴeewo ɓe mbaɗa haɗa anndi ƴeew si yimɓe ɓe kaala Fuuta min mi miijoto tan haade président Macky Sall ara immoɗa Dakar mbiya a yahat Wuro Sogi hombo waktuji mbaɗatnoɗa ne kewno de surtout ɗin jamano Linguére Wuro Sogi siwano yottade ɗum yettinama autoroute ila Touba o baɗaɗo hakkude Dakaru a Touba ko ɗum nafoore Fuuta sabu haɗa wawi daw haade 3 heures a yettima Wuro Sogi ko ganduɗa miijono ko idana donc ɗum ni hina jeeya sa wonko ganduɗa hina waɗe ɗo ganduɗa wonani Fuuta est ce que nafoore Fuuta nafoore tigi e si hina mi laaɓi kam yimɓe poti wat ko ɓuuri heew kadi a Fuuta tigi rigi a goɗɗi kadi a gure goɗɗe tigi rigi jarama a weltanama kono joni gasi ha laaɓi ko namdal e jaabuɗi Fuuta e Dakar holende ɓuranma mbiyata kam ko Ndar a Fuuta a Dakar Ndar sabu Ndar jibinami firtiɗa Ndar ɓuranma min arani minen simin mbiya Ndar ko mbeɗa wawi wi ko Fuuta jeeya donc Ndar ɓuranimi haɗani min ay Dakar mi yiiɗa hoɗde nder Dakar min komi gaynako a yii de nattumi won ministre ganduɗa heɗum weeɓi mi alatani ko ganduɗa hina mi tonga walla goɗɗum mi seyti nder Dakar o jaymi ha Almadi de woni Rufisque koɗmi ɗon min si wonano liggey tan mi ruttoto to e Ndar lambo walla fukobal hol hen ko woni oɗo ma mbeɗa yiiɗi football no feewi e si lambu o mo jiɗmi wona lambu fiyondirde sippira ni tan eyyi sippir simple de ngomi sukane mi sippirteno laccire kosam walla laccire haako laccire kosam kosam ɓirɗam lacciri suuna a kosam ɓirɗam télé walla radio eyi noon komi pullo mi huɓɓat ɗo radio o mbeɗa yeeɓa télé o ñande fof ɗum mbiyat mais hono mbaɗata kuɓɓa télé jeeɓa radio keɗoɗa radio hono mbatta nana nana ɗiɗɗi fof yandema e télé Pindi TV yandema e télé ɗe koko yooɗi ko nafoore sabu ɗemngal idi ko nannata gandal a neɗɗo te sa yiɗi nannu gandal a neɗɗo janngin ɗum hollu ɗum a ɗemngal mum ɗum idi ɗum wadde télé moɗon ko nafoore mawde yo Allah wat mbo yahra yeeso ha mbo laya a Sénégal fof ha non seulement continuon Pulaar o mais hay bon jokkodiron a ɗemɗe goɗɗe ɗum wona par ce que haɗa andi enen fulɓe Allah okki en gootum gila Mauritanie ha jaha Cameroun ala lisdi ni jahata ala fulɓe tigi te kala lisdi ni jahɗa hay so tawi Pulaar o hembo ɗisi sertu sa haali tan keɗodirɗon tan pamodiron te leƴƴi fof hina ɗon nden enen poti won leñol ngol ganduɗa hengol sañata leƴƴi keddiɗɗi a Afrique ɗum noon okki en ko jaajen okki en ne ko Pulaar wona ɗemngal beɓngal ngal ganduɗa africain fof ne yiɗa ngal nande yiɗa ngal wawde te welto en farnoro ɗum nden enen en pot farnoro Pulaar beeli Pulaar on naneɗo woni fof wona enen tan si tawi ko enen tan hina moƴƴi mais ɗum yonani te télé moɗon o hino wawi addude en nafoore ɗum noon a jarama a waynima wayno mi yetti fof hen mi yettima Ba Mamoudou mi yettima Maymouna mi yetti Maymouna Ka mi yetti waddiɓe Mamadou Sarr o jokkodirɗo en Salif Sada Sall Harouna Dia Daouda Dia mi salmini aussi Korejam Dakar Bango Bob Bara Ngalel Djugo Boudjok wonɓe commune aji joyi ɗiɗi département Ndar fof woni Gandon Ndiébène Gandiol Fass ɗumen enen hono wiyete kadi Paal a Ndar to a Ngalel naaɓe par ce que ɓuuram ko Ngalel woni a Boudjok fo en dal a kadi Korejam commune de Diama
mi salmini gemminnaɓe yo fof ɓeɓe fof dal mi salmini fof en aɓe heeɗiɓe en ɓe yeɓɓe en yo fof ka on jarama yo Allah hokku men hawrude aljuma goɗɗo amin en gari ɗo hande wadde émission holmo woni an en jarnima technicien ji dariɗi ɗi mbaɗan men ɓe e ayawro yeɓoɓe Pin TV e mawɓe men ardiɓe galle ɓe Bamoudy Ba yo Allah hokku men hawrude ñalawma goɗɗo so hawre welede Allah bandiraɓe ko noon en beltima han feewi en beltanima koɗo men hande mawɗo Marito Niane nde tawno ko gandal kadi o jogui yo ɓoydu hen yo Allah sellinmo yo Allah sembinmo toon to karallagal ngal heedno toon ko mawɗo Samba Diop yontude Amadou Touré Thiatwalo walla mbiya Signe Mansour e Ndeye Fatou kono no tawtora kisma si tonggode capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ko ɗo wayniri en taw ko émission holmo woni an ha saaha goɗɗo hawrude welede guena Allah jarama on jarama